Jammo jole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko jeslare nayi lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e alarba sappo e jeenayi lewru mawlude hitande ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mumrene hen yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru korka ko ñalde amde altine sappo e go lewru mboy hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi 11 mars 2024. Job Bokara Hamad Fati gorko mo jammal o wi bawɗo fof yo wat jam sabu dartol ala ko ɗacci ndaw ko seli. Natal men hande tejnirama fedde ɓamtare jowol fedde yiɗɓe Moustapha Diallo Ndiaye holko mbiɗa pullo haalirde ɓamti pulago ha ñam yoroyaɓe haalirde Matam e kaggulaɗe. Kudol tandine simo jowol sawto koninke leñol mo cuuɗi meɗen majjinne kaji pawe walli fo Fatimata Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen ka haydi ene wona en to sengo YouTube Amadou Ala Djili ɓurɗo nollirde dikkiri jommolo mo cuuɗi meɗen durumaji funeɓe. bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiidaɓe to endam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo joom jaam waɗanen jaam on jarama.